Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en bolwanan ko laati neediji kanɗi ɓi adamajo hakkilana ɗum ha suuma nder suumaye mako man ɗo. Suumaye man ɗo nga ɗon mari neediji goɗɗi wajibi duuɓi adamajo o hakkilana ɗi to ha o heɓa suumaye mako man ɗo timmida o heɓda mbar jaari mare o woodi neediji man ɗo en tammi limtugo ɗi kanji man ɗo wajibi dow mako o hakkilana ɗi. Woodi neediji goɗɗi bo yiɗama dow mako o hakkilana ɗi. Kadi en puɗɗiran be neediji ɗi latti wajibi duuɓi adamajo hakkilana ɗi to ha mbar jaari suumayere mako man ɗo nde timmida. Kadi nder neediji gajibiɗi ɓi adamajo o hakkilana ɗum man ɗo kanko man ɗo wajibi dow mako o hakkilana julde mako. Nane ma en mbi suumaye ɗo ɗum kulol Allah, ɗum gikkuji ɗum gikkuwol ngol kulol Allah ko wallititta ɓi adamajo ha hula Allah. Kadi nder ko ɓurda aranol bo ha hulgo Allah man ɗo goɗɗo huwa ko latti wajibi dow mako. Nder ɗon man ɗo kadi ɓi adamajo o hakkilana julde nde Allah farliɗini dow mako. Julde nde Allah farliɗini dow mako ɗo ha suumago mako man be ha tana suumago kadi kanko man ɗo o hakkilana nde o juula nde ha wakkati mare o juulane nde ɗon hebbini farillaji mare be sarɗiji mare kadi ngam o hebra be banniɗo man ɗo mbar jaari suumaye mako man ɗo laato timmidindi, mana man ta o laato o cuumiɗo o ɗon suumi o ɗon be dewal mangal ngal ɗo kanko man ɗo o sabbitina julde ha wakkati muɗum o julta julde man o sabbitina nde ha wakkati mare. La shakka kanko man ɗo man ɗo waɗi aybe ha nder dewal mako man ɗo to kadi kanjum man ɗo ɗum torran mo ha mbar jaari suumayere mako man ɗo ɗum torran mo bo ha dewal laatingal gajibingal kanko man ɗo huwangal ha wakkati magal be yebago ngal walla sabbitingo ngal man ɗo walla accugo julgo julde man ɗo be jama'are. Kadi ɗo man fu nder ko torrata ɓi adamajo cuumiɗo ngam man kadi o hakkilana julde mako man ɗo o juulande ha wakkati o juldande bo be jama'are. Ngam wari ha hadisewol woodi goɗɗo bumɗo sahabojo ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o laatake o bumɗo o ummi kadi o wari ha annabijo o wi'ata annabijo kanko man ɗo o bumɗo o wala bo goɗɗo ɗowanɗo mo wadda mo ha juulurde. Madina bo ɗon mari foti o bumɗo man ɗo o laawol man ngol maran ko torrata mo ko nandi e muɗum. Kadi o wari ha o yeldito ha annabijo kanko man ɗo annabijo duganomo o juula ha saare mako be larura mako ngaɗo. To kadi nde o sinka o sappini annabijo larura mako annabijo wi'atamo o duganake mo o juula ha saare mako. Ɗon man ɗo wayliti o ɗon dilla kadi annabijo ƴewnitimo ƴamatamo an man ɗo aɗon nana setinago, to setinama aɗon nanana o wiyata annabijo to setinama o ɗon nana. Nden kadi annabijo wiyata nden kam jaaba ƴewnandu ndu ladanjo ƴewnima ngara juula julde man ha jama'are ɗo an man ɗo jaaba ƴewnandu man. To kadi oɗo man ɗo be larura mako ngaɗo man fuu o duganaka o umrama o wara o julda julde jama'are man be ha julurde man ɗo kadi kanjum man ɗo ɗum sappinan en wajibago julgo julde jama'are man ɗo ha julurde. To kadi ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo hani nder ko himmiɗinto o hakkilana nder suumaye mako man ɗo be ha tana suumaye mako man kanko man ɗo o juula julde mako man ɗo nde be jama'are o juula julde mako man ɗo be jama'are. Non accugo julgo julde man ɗo be jama'are man ɗo ɗon ha majum ɗon ha majum yebago ɓi adamajo accuɗoni mo julday julde be jama'are man ɗo kanko man ɗo o yebake non bo o harmini hoore mako mbar jaari laatindi ɗundi kayri wonte mbar jaari nde o heɓata ɗum be julgugo jama'are. En mbi julde wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata salatul jama'ati tafdulu ala salatil fazzi bi 27
20 daraja kadi julde jama'are ɗo nde ɓuran julde julɗo feere muɗum be darjaji ɓure no gas e jeɗɗi ni ka an to a juuli feere maɗa a ɓurta heɓgo mbarjari ngoori kayri man ma to a wawi hakkilango julde maɗa man ɗo juulande dow yaake timmidiɗɗo to ɗo man ɗo keɓa mbarjari ngoori to a yahi a juldi be jama'are bo a heɓan no gas e jiɗɗi to kadi la shakka ko ha colanɗo mara siga kuuɗe boɗɗe ha hunde ɗo mum kam ha nder sigaji muɗum kam kanko man ɗo ni o solanta gotel o acca no gas e jiɗɗi to kadi ɗo man ɗo ala kulli hal ɗum wajibi goɗɗo julda julde jama'are man ɗo ɓe julde farillare mako man ɗo be jama'are to kadi ɗo man ɗo ɗum kangol hadisewol ngol ɗo man bo ngol sappinan en kadi wajibago be ɓural ngal juldugo be jama'are mari ɗum kadi ngam man ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo ha o heɓa mbarjari suuma e mako man ɗo laato timmidiɗɗo man ɗo kanko man ɗo o solana jullugo be jama'are o hakkilana julde mako man. mo Allah bangi daraja muɗum laamiɗo adamawa Dr Mouhamadou Barkindo Aliou Moustapha PhD CFR baba huɓɓirde tapital pulakunde duniyaru nden ardiɗo majalisa laamu ndondonu je adamawa ɗo yelana ummatore barka be nastuki lewru suumen ndu hitande 1445 ɓawo hijira ɗum warde be hitande 2024 beɗo man on mo Allah bangi daraja muɗum laamiɗo adamawa Dr Mouhamadou Barkindo Aliou Moustapha PhD CFR baba huɓɓirde tapital pulakunde duniyaru teyorta surgaki hakimi en jimilla en fijoɓe be pucci e ma wawoɓe pijirle ndondonu feere feere ha l'islamu ndondonu je adamawa ngam yaalirkoye lamar julde suumay ɗum hitande hikka ha joola ngam fintinki saman pijirle ndondonu feere feere bako wowa ngam man yelama hakimi en e jimilla en yaalira ha ƴoola igañande asawe jeego lewru nayago hitande 2024 ɗum warde be 27 lewru rababana ndo hitande hikka Allah hokku bawɗe yaalirki amin summa amin. andinore ɗo ƴewi iga Alhaji Kabiru Bakari tari adamawa secrétaire mo hiddeko ha laamu ndondonu adamawa e wallina Dr Aboubacar Oumar Guiré wakili fulɓe adamawa mo firliti andinore e ɗemgal fulfulde. kadi nder nediji e gajibiɗi ɓi adamajo hakkilana ɗum ha suumaye mako man ha mbarjari suumaye mako man ɗo timmida kadi wajibi dow mako kanko man ɗo o nangta ɗemgal mako ha fewre ngam en mbi suumaye ɗum dewal latingal mapindiwal ngal jawmirawo yiɗi ɗum yerdi ɗum kadi fewre bo ɗum geddal latingal mapindiwal nder gedde mawɗe kadi ngam man ta o hoca dewal ɓurdungal ngal o wara o nastina nder magal kadi bo fewre kanjum bo ɗum geddal latingal mapindiwal kadi non man ɗo ɓi adamajo cuumiɗo o habda o nangta ɗemgal mako ha fewre ngam o heɓa kadi suumayere mako man ɗo nde hisa ha ko tampinta nde ha ko ustata mbarjari mare ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalu wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib inna alladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum adhabun alim. kadi onon man ɗo o ɗon wolwana heferɓe Qurayshinko en kadi kamɓe man ɗo laatake nder al'adaji maɓɓe moy daknata moy harminta ɗo kanjum ɗo sharia Allah mari ɗum Allah daknata Allah harminta to kadi kamɓe man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon no karmina deydey ko jawmirawo waɗi ɗum dagi ɗum nder ɗon man banne geeloɗi maɓɓe ɗi ɓe mari kadi kanji man ɗo jawmirawo waɗiɗi ɗum hunde daginde nde ɓe mba'o nga ɓe giɗi ɓe ndimda nga ɓe giɗi ɓe kirsa nga ɓe looja nga ɓe giɗi nder maaji to kamɓe man ɗo ɓe laatake no ɓe ɗon mbi'a ɓe darjinan ɓe ɗon gaɗana yoga nder geeloɗi maɓɓe man ɗo darja masalan geeloba gonga masalan banne kalhaldi nder geeloɗi maɓɓe kayri man ɗo to ndi tanni ɓe mbi'a kayri man kam jotta kam ndi rimdatake ndi wa'atake
ɓe ɗon ha kiita maɓɓe ɓe gaɗani ndi darja to kayri man ɗo ndi rimdatake ndi wa'atake ɓe ɗon accidi banni ɗo ndi waɗa ko ndi mari haaje. to ha ɗo man ɗo kuugal ngal ɓe kuwi man ɗo ɗum kuugal ngal ɓe kuwi be giɗaɗe maɓɓe, ɗum kuugal ngal ɓe kuwi be giɗaɗe maɓɓe. to ɗo man ɗo ɓe shar'ani hoore maɓɓe shari'a ka ɓe shar'anaka. to kadi ɗo man ɗo wadgo ɗum o hoccugo ni waɗa shari'a be hoore muɗum, wurto deidei shari'a dakna ko Allah harmini walla harmina ko Allah dakni, kadi kanjum man ɗo ɗum fewre mapindire, ɗum fewre mapindire nde hanayi. to kadi ha ɗo man ɗo ɗum hollinan en hallugo fewre fuu ɗum kalluɗum, amma fewre bo kadi fewango shari'a Allah Allah wonte daknowo, Allah wonte karminowo, kadi goɗɗo noon o wadda nder shari'a Allah o wi'a ɗum dagi ɗum bo karam ɗum ɗo kadi kanjum man ɗo ɗum fewre hallunde nde ɓurdan hallugo, ngam nde feɗotiri be jawmirawo. to a fewi a fewani ɓi adamajo walla a fewani hoore maɗa lattoto kanjum man ɗo ɗum ɓuran hoygo dininta to a fewani Allah walla bo a fewani annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ngam ɗum ɗon fiɓotiri be dina. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo fewre fuu muɗum, amma fewre tullande hallugo bo kanjum wonte fewango dina Allah walla fewango annabijo sallallahu alayhi wa sallama, kanjum mbiɗen wonte daknugo ko Allah harmini walla harmingo ko Allah dakni. to kadi ɗo man ɗo ɗum geddal ɓurdal ngal mapindi, ɓurdal ngal mawnugo wajibi dow ɓi adamajo kanko man ɗo o dayito geddal man ɗo. to kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata ɓen kasanan ɓe jawmirawo fewre, kamɓe man ɗo ɓe tinatako, kamɓe man ɗo ɓe tinatako ha duniya ɗo, ɓe tinatako bo ha alahira. duniya ɗo ko ɓe keɓi ɗume ma ɗum wakkatiwel pamarel, ɗum beltinari pamarji jawmirawo ɓangiɗo wi ɓe jahan ha alahira ɓe gida be yangada catuka, kadi kanjum man ɗo kamɓe man ɗo ɓe tinatako ha duniya, ɓe tinatako bo ha alahira. to non nder ɗo man ɗo hani kadi goɗɗo dayto fewre fuu muɗum, sakko ma fewango Allah walla fewango nulaɗo Allah walla fewango dina Allah. wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo wi'ata man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kadi ko moy fewaniyam kanko man ɗo ɗon amdi dow fewre mako man ɗo, kanko man ɗo o siryo jonde mako ha yiite, beni fewango nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, kadi kanko man ɗo o siryo jonde mako ha yiite. to kadi ɗo man ɗo aya be hadisewol ɗo ɗum sappinan en harmugo fewgo ha dina Allah, ɗum sappinan en bo harmugo fewre man fuu non, amma ha dina Allah tullan hallugo be ha nulaɗo Allah nde laato nde tullan hallugo. to kadi nder ɗon man ɗo nder fewgo ha dina Allah man ɗo, fewango Allah e nulaɗo muɗum nastan nder majum goɗɗo on gaɗanɗo nder dina ko wala ha maka, goɗɗo on gaɗanɗo nder dina ko wala ha maka. ɗo man ɗo to o waɗi ɗum kadi o nastan nder deidei kaltol aya ɗo, o nastan bo nder deidei kaltol ko woni ha hadisewol ɗo, ngam dina kam annabijo shar'i kaka timmi, khulafa'u en ko laati waray deidei ha ko annabijo waɗi, waray ha khulafa'u en ma ko gaɗay ɗum, kadi kanjum man ɗo ɗum latata ko ɗum dina. kadi ko moye aaƴi hunde wonde o waɗi nde annabijo waɗaynde, luɗɓe mo nayo ɗo gaɗaynde, kanko o wari o waɗinde, kadi ɗo man bo kanko bo o nastan nder kaltol ngol ɗo. derɗiraɓe darayɓe kode radio e kode tv ha dow hello amen go youtube, assalamu aleykum, albiciri moɗo emin ɗo andina heɗitoɓe amen ha dow facebook inanta channel youtube amen kode tv, wiki min nangay wattanki on taskaramji amen kala nyalande fuu de ɗiɗi, jamdi 9 wakkatire Abuja Nigeria, yaki jamdi 9 e reeta
wakkatire Abuja Nigeria jamdi 9 yaki 9 reta wakkatire GMT bano mbowuɗon fu on nangay taskaramji amen dow Facebook live inanta channel YouTube amen ha YouTube live to min gaddanta on taskaramji amen nonnon bo jonto jamdi 9 yaki 9 reta fajira min ɓeyday soƴƴitanki on taskaramji ɗi keɗittiɗon jemma ngam noho kala mo heɓa heɗitaki taskaramji amen jamdi 9 yaki 9 reta jemma on mbawa heɗitaki min ha dow Facebook live YouTube live jamdi 9 yaki 9 reta fajira nonnon bo jamdi 9 yaki 9 reta fajira wakkatire GMT ngam nohon ɓawo ɗon min nangay waddanki on goɗɗi taskaramji feere ha dow Facebook live nde latti en titani wakkatire sumaye wakkatire korka to emin ɗon andina heɗitoɓe amin hikka min taski waddanki on tafsiriji modiɓɓe feere iga nder Nigeria ima yasi Nigeria ngam non min nangay ɓilanki on taskaramji tafsiriji alqur'ana seninde malla mbi'en firowo alqur'aniwal seningal iga modiɓɓe feere ha dow hello amen ngo Facebook inanta channel YouTube amen Kode TV nonnon giɗɓe hocca teddenga wadduki tafsiri alqur'ana seninde ha Kode radio nder ɗemgal fulfulde ko hausankore ko mananta wongal ɗemgal ngal fulɓe famata e nder lesɗe meɗen ɗe Afrika on mbawai ɗaɓɓon Kode radio ha email amen kode kra@kode.net nonnon on mbawai ɗaɓɓude ɗi lambaji bani hinna ha dow lawol WhatsApp gamma rokkuki tafsiriji ɗimin ɓilantaw on mbawai suɓon wakkatire nde giɗɗon ɗum ɓila tafsiriji ɗi giɗɗon ɗum ɓilana on ha Kode radio on jarama gonde e Kode radio international Abuja dow Facebook e YouTube gamma findinki e famtinki ummatore fulɓe on jarama. en bolwanan nder gikkuji ɗi wajibi ɓi adamajo acca ɗi dayitoɗi ngam ha o heɓa mbar jari suuma e mako laato timmidindi wajibi dow ɓi adamajo kanko man ɗo o acca ñoore ha nder suumaye mako man ɗo o nangta ɗemgal mako ha ñoore en mbi suumaye ɗum dewal ngal jawmirawo ɓurata yidgo ɗum non ban ñoore bo ɗum geddal nder gedde lattiɗe mawɗe kadi ta o hooca geddal mangal ngal o waɗa ngal nder dewal mako tilimgal ngal ɗo to kadi ngam man wajibi dow mako kanko man ɗo o nangto ha ñoore ngam o hisna suumayere mako man ɗo o tawa mbar jaari mare kewduɗo ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. kadi wajibi dow ɓi adamajo kanko man ɗo o dayito ñoore ko wonte ñoore man ɓe mbi'ata kanjum wonte ɓi adamajo o inna derɗi ko julɗo be ko derɗi ko man ɗo o wañata gikkuwol man ngol laato to ngol ɗon ha muɗum masalan o laato o jaggo walla o laato o ɗokko to an man ɗo bolwanamo dow wayne jaggo dow wayne ɗokko dow sifaji ɗi gonɗi ha mako man ɗo kanko man bo a andi fakat o yelatako mbi'amo jaggo o yelatako mbi'amo ɗokko ko gikkuwol man ngol ɗon ha mako bo kadi ɗo man ɗo toni a wolirani ɓi adama dow sifawol ngol ɗo kanko man ɗo ɓawo mako ɗo man ɗo laatake an man ɗo a ñu'imo laatake an man ɗo man ɗo a ñu'imo ngam man kadi o henoto kanko man ɗo be ñoore ñooɗamo man ɗo o hooca kuuɗe maɗa boɗɗe o ɓesdita ha kuuɗe mako boɗɗe kanko to kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo o elana kanko man ɗo nangugo ɗemgal mako ngam o hisa deydey aybiji ɗiɗo man ɗo kanjum goto nder sahabo en ƴami annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbi'ata annabijo ɗume wonte ñoore annabijo wi'ata ñoore ɗo innugo ma derɗa be ko wañata
kadi to ni a innirimo be ko o wañata ɗo man ɗo kanjum man ɗo wonte a ño'imo. amma to a wi'animo ko wala ha mako sambo ɗo bo laato a fewanimo. kadi to a wi'ani ɓi adamajo ko wala ha mum kam ɗo kam wi'e a fewanimo fewre bo mapindire. amma to ni a wi'animo aybewol gongol ha mako ɗo latti an man ɗo a ño'imo. to kadi ñoore ɗum gikkuwol laatingol kallugol jamum, ɗum gikkuwol ngol ɓi adamajo ñooɗo man ɗo kanko man ɗo anda kanko torrorto be magol, nden do alhaali bo ñoore man ɗo wala ko nde nafata mo ko ɗumejum. amma sina ko o luttirini kanko man ɗo deydey boɗɗe mako seɗɗa seɗɗa ɗe o huwata go kanje man ɗo ñoore man ɗo yaha hoccaɗe ñande dargal oɗo ño'eteɗo ɗo, o wara o ɗaɓɓita haqqe mako ha maɗa an ñooɗo mo. ɓe foti garda be kuuɗe boɗɗe kam ɗuɗɗe, amma moy fu wara ɗaɓɓita ha maɗa nder ɗon man a ño'i ɗo a fewani o a waɗi o kaza, ɓe gara ɓe kocida kuuɗe maɗa boɗɗe fu ragare man wala ko luttirta sina sakkinego ha yiite. to kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo o habda o rena sumayere mako man ɗo ha ñoore, gam o tawa mbar jari sumayere mako man ɗo timmidindi ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. jawmirawo ɓangiɗo wi'ata wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. kadi nder en jangi hadisewol ko sappinta en haɗego ha ñoore, nden aya kaɗo bo jawmirawo o haɗi en o wi'ata yoga meɗen ta ño'a yoga. kadi goto meɗen o waɗani ɗum misalu, o wi'ata kadi goto moɗon yiɗi kanko man ɗo o ñama kusel derɗi ko mayɗona. ɓi adamajo mayɗoni derɗa julɗo mayɗoni gara an man ɗo koca kusel muɗum aɗon sirta ñama, sifa man ɗo ka ñidduka jamum ha jawmu ɗabi'a dow ɓi adaminkeku mum kam fu ɗum sifa ñidduka, ko moye ñiddinan ka hakkilo muɗum jaɓataka. to kadi ɗo man ɗo ndeni on giɗa banniɗo man on gañi ɗum ɗo, to kadi o nandidini ñoore ɗo be ñamgo derɗa, ñamgo kusel derɗa julɗo mayɗo be gara aɗon sirta kusel muɗum ñama, ni ñoore e ñoogo derɗa julɗo man ɗo ɗum wayi. kadi ndeni a yiɗa sifa kaɗo ɗo ka kalluka hakkilo ma ɗabi'a ma jaɓataka ɗo, kadi nden kam woni dow maɗa an man ɗo gaña ñoogomo, wolwangomo ɓawo mako ño'amo ɓawo mako man ɗo woni dow maɗa, kadi an man ɗo gaña ɗum kaɗitoɗa ha majum. ɗo man ɗo wari ha hadisewol goto nder kore en annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wolwani nawliko be sifawol gongol ha muɗum, o aybiniri ɗum be sifawol man. o wi'ata annabijo debbo ma kazajo ɗo kam an kam nandahama no o wayi o kazajo be kazajo, o wolwani nawliko man ɗo deydey sifawol kañum man ɗo o aybiniri ɗum be sifawol gongol ha muɗum man ɗo. kadi annabijo yankiri dow kore mako biɗo kalimawol ɗo, o wi'ata kore mako man a wi kalimawol kangol man ɗo wondo to ngol yahangol jille be ndiyam maayo mapindi o, kadi kangol man ɗo ngol ɗuman to ngol jillanno ndiyam man ɗo ngol wonnanno ndiyam man ngam hallugo magol, ngol wonnan ndiyam man be kaccenga magol, ngol haccinan ndiyam man, ngol wonnan ndiyam man ngam hallugo magol. to kadi ɗo man ɗo annabijo o aybiniri kore mako man ɗo be wiigo nawlum deydey sifawol ngol o yi'ata ngol o yi kanko ɗum aybe ha nawliko man ɗo, annabijo aybinimo be majum, kadi sappinimo deydey kugal ngal o wi man ɗo ɗum konngol ngol hanay wi'e ɗum. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo ñoore, ɗum sappinan en hallugo ñoore, wondo ñoore maɗa man ɗo a hocan nde jilla be ndiyam maayo, kadi kayre man ɗo nde wonnan ndiyam maayo man be ɗuɗgo muɗum. to kadi ɗo man ɗo ɗum tefran en kadi ɓi adamajo o haɓa be yaake mako o ɗon suumi man ɗo o nangto ha ñoore
ngam o heɓa o dana suumayere mako man ɗo o tawa mbar jari mare ha jawmi ko kayri man ɗo ndi kewndi to ɗo man kadi to ñoore man o faama to ni o nangtaki ha majum oɗon suumi oɗon ño'a bo kadi kanjum man ɗo ɗum ustan mbar ɗum tampinan suumayere mako man ɗo fotima kadi to ɗum ɗuuɗi warta kanko man ɗo o ñalli suumago o ñamay o yaray amma suumayere mako man ɗo foti o heɓratande mbar jaari foti o heɓratande mbar jaari to allahumma ɓe mbi'ata foti ha toy foti dagoto goɗɗo kanko man ɗo wolwana derɗi ko julɗo be gikkuwol gongol ha muɗum kanko man ɗo sina ban yake sawari ɗo kam goɗɗo to o wari o sarwake ma masalan o yiɗi o huudan be wayne walla bo masalan ɗum debbo yimɓe banno warno ha hadisewol goto nder rewɓe lattiɓe sahabo en kanko man ɗo wari o sarwake annabijo o wi'ata yimɓe tato muyimo wayne muyimo yimɓe tato annabijo wi'ata goto maɓɓe kam kañum kam laafuɗo wala ko mari laafere muɗum satunde ɗiɗaɓo maɓɓe bo kañum bo piyowo to te an kam nastu wayne kañum man min kam gi'an mi ɓurante kañum man ɗo o laataki o laafuɗo jamu o laataki bo o piyowo deydey gikkuji gonɗi ha ɗiɗo artuɓe ɗo ɗi ngala ha maako ngam man mi ɗon yi'a nastumo kanko to ɗo man ɗo dow sawari debbo ɗo wari o sarwake annabijo ha ɗo kam ngam larura maslaha nga sawari ɗo dagoto mbi'a kadi wayne kam da gikkuwol kaza ngol ɗon ha muɗum gikkuwol kaza bo ɗon ha maako to ha yake nde ɗo kam dagake amma ko luti noon kam kadi wonan an kanjum man ɗo ɗum ñoore ɗum aybe to amma kadi ha sawari bo dole dow goɗɗo carwaɗo ɗo wajibi dow maako kanko man bo o gonɗa to ni o sarwama man ɗo wajibi dow maako o wi'a goɗɗo carwiɗo man ɗo ko latti hanayi jotta kam o anda nda ko hanai o hucitina ɗum gal hanai kanjum man bo ɗum wi'e ɗum gishu ha sawari latoto kanjum man bo nder zunubaji mapindiji ɗum woni ban masalan banne yimɓe ban mbiɗen ban debbo oɗo goɗɗo sarwake ma nda wayne muyiyam to annabijo kam hucitini sahabojo muɗum hucitini debbo ɗo gal ko ɓurata hango ha maslaha deydey ko o yi to an carwaɗo bo banniɗo man amma noyi jotta kam a andi wayne ɗo piyowo wayne bo laafere mum satunde hanayi dow maɗa an man ɗo kucitinamo ha goɗɗo piyowo mo deydey ha o yahata kanko man ɗo torramo kadi to a waɗi banniɗo a andi wayne kam piyowo mbiyamo dikka nasta wayne kadi yaha kañum man ɗo torramo to ɗo man ɗo hunde man ɗo ɗum wi'e ɗum gishu ha sawari gaɗɗo non man bo o laato o waɗi aybe amma kadi hani carwaɗo bo kanko bo o wona o ɗon laɓɓini e ɓernde mako ha sawari goɗɗo wari sarwake ma ɗum hoolago ma be yirugo ma an man ɗo a goɗɗo kanɗo sarwego man ɗo kadi hani an carwaɗo bo ndena amana man cappinamo gonga ha sawari mako. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.